ene baba juuroɗen halifaɓe diine e halifaɓe banggue dawrugol ne tawno kala ne jiiɗa hoore no ɓuuri won hoore wonɗo ɓe nage tigui woni wayrede kono nani wawi laare deƴƴere jeeyaka yejjidde jeeyaɗo jeeyako rooli saha ko tambi ne tawno moni kala ene roodi walare dañata walla dañani fartange wawde dañde ɗo rooti ɗum ne tawno kala kone redduma ene doga dartaki alay saago annen a dogat saabu ɗum so tawi hawre ma heftimama tan sa renaki ene wawi yoɓademo hen mi salmini guilay gorko debbo suka mawɗo boɗejo ɓalejo ɓutto cewɗo jol dabɓo mawɗo suka hay goto ala mo jejjinmi e salminago ngo nde tawno mo limti yiɓɓe feññina añɓe teɗo ko yiɗɓe meɓe goni ɗo hande noon yewtere men fulfulde nde jiɗɗen yewtude fayi koye sumgoji ɗi gandanɗa hoorema woni élection local landaji kewɗi nana daari goto foof ene yiɗi ha joni wadde hen yimɓe mum beele ne mbawa waɗa ɗum représenté e nder population wonɓe e nder commune aji ɗi sikki ala ko ɗum woni ko jiɗɗen yewtude eɗen gandi ko ɗum woni ko ƴaɓana eɗen gandi ko ɗum woni kuccam ɗam ɓe mbiya le 22 janvier 2022 ɓe mbiya le 23 janvier 2022 kono noon ko wawi wonde foof eɗen gandi koye mois de janvier e ɗum waɗata ene haadirta niyan ko ardi foof bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ganden politique mbawen politique ganden politique mbawen politique politique ko hendu tan wirtiiɗu kala ko neɗɗo ne golla heen kala ko neɗɗo ne waɗa heen kala mo neɗɗo ene jokkodira heen yo miijo micco ne tawno miijo ko miijo miño miijo ko miijo miccinade ko miijo sabu ɗum so tawi hendu ndu ndu ari e ndoro ɗon tuma ndu ardata koye seyɗade so tawi hendu ndu ndu ari hendu politique ndu so tawi ndu ari ndu ardata koye seyɗade sa renaki bonodira e bande sa renaki gaccodira e giɗɗo ma sa renaki ñiñoje pawo e ma sa ala ndimago e nder oɗon tuma sa renaki ndimago ma bona hen gasa hen alaɓa car mais tawno hunde foof neɗɗo ne wawi wasde ɗum ha heddi ndimago sa ala ndimago tan a wonti huwere ɗum enen foof eɗen gandi ɗum te enen foof eɗen kumpiti ɗum ne haadirta niyan e ko heddi ko noon hande e nder nokkuji kewɗi e nder leydi men Sénégal yimɓe ɓe jaggirta politique walla mbiyan dawrugol so tawi koye ɗemgal men nidigal ngal jaggirta ɗum kone annama leñam leñamago kinɗam kinago walla annam enɗam ɗum woni ko yimɓe ɓe jaggirta politique taw ɗum ɗon tagani politique ummede yimɓe ne jiida yummo e baaba jiida dukol jiida kosam walla gona sekilaɓe taw jiida yiyande politique kala mo jiiɗa ene doga hen doganto ko intérêt mum ɓe dogana intérêt personnel ɓe dogana intérêt population c'est quelque chose qui est très important joni noon doganowo intérêt personnel o hollata wonde o doganto ko intérêt personnel alay sago ko yimɓeɓe o sohli mawo ɓallo ɗumen o haalana ɗumen o fenta penale o fenana ɗumen gam yidde hebdemo lefol laamu ngu on noon mo gandanɗa hoorema tigui kañum ko intérêt yimɓeɓe ko ɗoni ko doganta ko communication mo jogoto o ko même communication e on mo gandanɗa hoorema yooɓi ko fenade wona ko haalata ko wona gonga e mum ko kamɓe nandata communication goto foof ittata hirgueji tuuma fawɗum e goɗɗo o itta takkoje fawɗum e goɗɗo o e nder ɗon tuma wiya goɗɗo o hay ko waɗani joni noon so tawi an militant o ka koyel walla so tawi an yidde ma wonɗo tolni walla so tawi an a miijota ko ɗiɗon haalaluji e ɗeɗon gueɗe e ko jiɗɗa ko naworma ha addanma anje jomum walla ɗum jibina gañam tumago bandiraɓe gartiren hakkillaji e nder koye men mbawen politique mboɗo heewi wiide neɗɗo kala ko malatma e ko manatma so ari suɓo ko malatma ko gacca ko manatma ko ne tawno ko malatma ko dusere ha lagara kono ko manatma ko haaɗi koye aduna donc nak hande en ji e nder population men o walla en ji e nder nokkuji men ɗi ne tawno moni kala kondu fiya ndu umata hewɓe jogoto caɗele hewɓe hujjaji mumen joltaka hewɓe ene gandi gala gueɗal e nder commune aji ɗi kono noon elle so tawi dawrugol ngol yonti tan jejjitu caɗele mumen jejjitu tigui rigui ha joni jojjande mumen yeɓɓanone e nder oɗon tuma
eywa ala ko jiyata so wona temen nayyi so wona temedde joyi so wona ujunere so wona ujunnaji ɗiɗi kaalisal ngal gandanɗa hoorema so tawi ne rokke ko som kono so tawi feccama goto foof hay capanɗe joyi heɓata hen a yejjiti kay caɗele kayitaji ɗi goyannoɗa ɗi a yejjiti caɗele forosuji ɗi goyannoɗa ɗi a yejjiti ha joni caɗele safara goyannoɗa a yejjiti ha joni caɗele jangde ɗe goyannoɗa ɓiɓɓe ma jangga en a yejjiti caɗele ɗe gandanɗa hoorema tigirigui ha joni caɗele engrais ɗe goyannoɗa a yejjiti caɗele a yejjiti caɗele a yejjiti caɗele ɗen caɗele fof tagma yejjide ɗum ko sababu no wonde aha ujunnaji ɗiɗi ujunnaji tati walla ujunere walla temen nayyi walla temedde jeegom donc nak ɗum fof noon ene jeeya hen ko gandanɗa hoore ma ɓen wiyeteɓe ko intellectuel de haut niveau aroɓe ene gonda e politiciens ji ene jaada e mumen taw ene gandi ɓeɗo ɓe jadata ɓe seulement ko haala ka woni ɗon kono so tawi jomumen piirama lefol laamu jejjitto ko kalato ko kono banggue nema ɗo tan ko ɗon woni ɗo kettoto donc nak an sa ari a funti hen yumma a funti hen bamma a funti hen miñi en a funti hen mawne en ko puntuɗaɓe ko fof après caɗele ɗe fof donɗa ɗum ko hoorema nde tawno so nden yonti oli ko ɓe teddinma oli ko ɓe korma ma oli ko ɓe guittanma gueɗal oli ko ɓe guittanma fodde e nder oɗon tuma ɓe miijoto ko hankine garnoɗa de ko kalanɗaɓe ko eko woodi hande ko c'est diamétralement opposé so tawi noon fuutankoɓe ene mbiye keɓani hunde e nder politique walla fulɓe ene mbiye keɓani hunde e nder politique yo joofo ɓiɓɓe mumen ne tawno gueɗal diwani wonde ɓiɓɓe mon ƴette mbaɗe DG ji ɓiɓɓe mon itte tigi rigui mbaɗe ministére uji ɓiɓɓe mon ha joni gona député ji gona maire uji e nder oɗon tuma ko kañumen poti wawde gollade ko kañumen poti wawde fewnude e nder oɗon tuma joni noon so tawi jomumen ene jogui poste uji ene keɓa ko keɓata kono gotane budget ji pewnanani on ko jiɗi fewnande on ko oɗon gandi oɗon jogui ɓiɓɓe ɓe ganduɗa ma ko onon jibini ɗumen enen ndewe mumen holko ndewre mumen woni intérêt personnel sababune wonde an ka étudiant ka janggowo jomum ko kañum luwanma appartement mo gonɗa o e sa fami lewru mani fof ko kañum yoɓantuma ene addanma ration an ɗum ɗo ça suffit hankanti noon hay sinno jomum noddima hakkude leydi e asaman a yahat a yejjiti noon ɓen ɓe gandanɗa hoore ma joni nannunoɓe ɓe jangde ɓe a yejjiti ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko onon pijjuno ko onon gondi a yejjiti wuuro ma ɗo gandanɗa hoore ma ala ndiyam a yejjiti wuuro ma ko gandanɗa hoore ma tigui rigui ha joni école aji mon no mbaɗaka mur on ngala kalasuji a yejjiti wuuro mon mo gandanɗa hoore ma so tawi sukaɓe mon ene jangga janggata koye barakuji a yejjiti wuuro mon ko gandanɗa hoore ma so tawi neɗɗo o ngarwi walla o sellani e sa famille o watte koye nder joom watte koye saret o nawe joom makko no wawi jeydemo hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi ɓe gacce intérêt ji personnel ɗi ƴeewon ko malata on ko ndewon hen ƴeewon aussi mo gandanɗa hoore ma ko pewnowo nokkuji men ɗi itten totten ɗum lefol laamu fodde noon rokketake tettere te tettata fodde so wona ganduɗo fodde waɗa fodde nde no fotiri fodde ni ha timma a bandiraɗo debbo acca feeling mi salminima mi juurimama mboɗo nana musidɗam guiɗam Abdoussalam Ba ne haala ma no feewi kadi aussi machallah ka jontaɗo e nder leñol ngol ɗum noon mi wima bisimilla ma e live he woni ni kam fartangue aussi yiidema e nder live he Amadou Boubou Soumare mi salminima mi juurimama Allah ka nene aussi mi salmini on mi juurima on ko ɗum woni caɗele ɗe joni noon min eko ɓurmi yaadude bandiraɓe musidɓe politique wona diine wona enɗam wona leñamago wona kinɗam kinago so tawi eɗen piila lefol piilen mo kooliɗen janggo e jaam sen donkiti dañen ɗo mooliɗen ko ɗum woni haala piileteɗo o noon alay sago mo sutte piileteɗo o alay sago mo sutte hande noon mami haalan on hol poɗɗo fiilede e nder nokku mum kadi hol poɗɗo suɓede yo ɓorno wutte haalirde nokku mum wona conseiller il faut garani hen il faut aussi pamminen ɗum yimɓe ɓe ha paama il faut pamminen ɗum yimɓe ɓe il faut gandinen ɗum yimɓe ɓe tigi ne tawno politique wona tan yiɗande mboɗo yiɗani kaari yo won hay sino so tawi totama mo bonna
walla politique wona wonde ko min e kaari jiidi yumma e baaba walla ko minen jiidi baaba walla ko minen jiidi leegal walla ko minen jiidi wuro alay sago ko konko potmi jaggande junngo jiya noon on biyo ko politicien o so tawi mo ndenduɗa nokku o jaggananima junngo cikka wonde yiɗama cikka wonde ko gagnoma ala ko programme ma woni ko yiɗa kono o añanima nde tawɗo ko onon jibdina ko onon mawnidi holko tagi yimɓe jiiɓe yumma e baaba gonda e nder galle goto hay sino so tawi ko supportude ko fewte waɗaɓe sport walla ko nandi hen jiya oɗo wiya wonde ko moɗɗo mbaɗmi supporté oɗo wiya ko Balla Gaye mbaɗmi supporté taw noon ɓeɗon waɗoɓe supporté ɓe foof ina gasa taw ɓuuri ɓadade ko oya kono hatta ko oɗo ɓuranma goto fof no jogui choix mum personnel kono noon so tawi neɗɗo ana waɗa neɗɗo choisir wota ƴeew wonde ko joɗɗo wota ƴeew wonde ko joom yimɓe wota ƴeew wonde ko joom jawdi tan mbaɗamo choisir e ndeɗo ɗon fannu ala mbattamo choisir koye haqqe haqqilantagal makko aɗa jogui yakare oɗo sanga no totake mairie o e nder ɗum omono ɓadi yimɓe ɓe omo andi sohlaji yimɓe ɓe omo haltide yimɓe ɓe omo jokkodira e yimɓe ɓe omo watti hakkille makko e yimɓe ɓe e nder ɗum tuma omo yurmo yimɓe ɓe omo jogui hurum e yimɓe ɓe itta tottamo fawaki noon e joguiɗo o fawaki emo ala o ne tawno neɗɗo ene jogo taw so tottama fewnata neɗɗo ne wasa jogade so tawi o heeɓi o fewna ne tawno wawɓe waɗɗade ɓe ngala bambi ɗum ko gueɗal wadde noon seɗen piila piilen mo kooliɗen koolaɗo o noon woto won kooli ngel ƴakki awdi mbaɗe partagé vidéo o koolaɗo o woto won kooli ngel ƴakki awdi sabu ɗum neɗɗo fof wona no wini o way kono o wayni ko noon tan woni o way te en général so tawi en ƴeewi sen teskitima politicien ji be parlorien ɓe fof jogiiɓe konngoli ngarɗuɗi jogiiɓe haalaluji dahmuɗi wawɓe tigi rigui ha joni haalde haalaluji ko gandanɗa hoorema taw ko payɗi sa sen ƴeewima e sen ƴeewiɓe en général e nder oɗon tuma ko kamɓe goni frimeur uji politicien ji ɗi kala e mabɓe ɓurnoɗo wawde haalde haalat ha totte so tottama fetto laalagal rewama yejjita ɓen tottunoɓe ɗumen ɓe donc nak min eko mbiyatni mi abbito tan e ko musidɗam guelongal Baro haali ko so tawi neɗɗo o gollima woto ƴeewen wonde ko woni ko ƴeewen golle ɗe o golloto ko ƴeewen ko wawi wadde apporté e nder commune men mo joguiɗen o itten totten mo lefol laamu so tawi o gollani pittemo gaddon goɗɗo wona noon aha min gonmi tan koye parti oɗo haade koye parti oɗo gonmi hay sino so tawi oɗon maire woni koye oɗon parti o fewnani so tawi mboɗo vote ko kanko votantumi ha joni mi ruttoto e konngol ngol ko malade ma ko e ko manade ma ko so ari suɓa ko malade ma ko neɗɗo ene wona e parti jiɗa parti o no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi kono taw no jiɗirɗa parti o ni on mo jiɗatɗa o yiɗira noon parti o woni yidde parti e wonde e parti ko so tawi onon woni parti pouvoir an ko e nder parti pouvoir o mbiyete a heeɓi lefol laamu e nder oɗon tuma dans ce cas a ƴewat gollade golle tiɗɗe pawdiɗɗe taw ene wawa tabitinde golle mon onon parti o hay sono gummima ɗon janggo e jaam wiye kaari nde ligguima ɗum woni yidde parti mum kono mboɗo yiɗi Macky Sall mboɗo wonde e Macky Sall a yiɗana Macky Sall ɓural ɗum wawata gase wonde woni yiɗande Macky Sall ɓural tan wona yidde makko kanko nder tan kala ko tottuma o fawi ɗum e jungo ma e nder onon tuma ƴeewa gollude ɗum nde poɗɗa gollirde ɗum ni ay Macky billahi wallahi Macky ko président so tawi ren en kaldu gonga Macky ko président heddoro noon ko neɗɗo wonne mbayata wonɓe jaadata so tawi ne ɓe mbayani ne mbaɗani tan sa renaki moƴƴere ma nde ko kamɓe ubbata ɗum hankkadi ko bonande maɓɓe tan feeñata ne tawno eɗen gandi jaw woto singlata jungo woto foɓɓata neɗɗo yimɓe ene bonna ɗum yimɓe ene moƴƴina ɗum nde tawno so tawi on teskitima ko jimmi haalde ko tan sabu ɗum so tawi moƴƴuɓe ɓuuri hewde bonɓe bonande nde feeñata kono so tawi so tawi ko bonande ɓuuri hewde e moƴƴere tan moƴƴere nde feeñata ne tawno ko bonande nde yoolata moƴƴere nde fo mbatten hen hakkillaji men moƴƴini ko heddi ko noon sukaɓe ɓe e mawɓe ɓe wonɓe e nder gure ɗe ha e amoji ɗi yoɓe tinno e koye mabɓe
yoɓe paamonde carte maɓɓe ɓe ko kañumen lamminta wona goɗɗum lamminta kartal ma ngal jogiɗa ngal famde ala ko ngal jarani ne tawno ko kartal ma woni ɗemgal ma haadi ko kartal ma woni ɗemgal ma noon so tawi wonde aɗa waɗa walla aɗa totta kartal ma ƴewtinoɗamo tottata kartal ma o beele ko tottirɗamo kartal ma go hay sino o waɗani 100% 50% ɗe mo wawi waɗandemo ngam noon keɓa hunde nde jiɗɗa hebde nde alay sago so tawi wonde aɗa luɓa ɗemgal on jogorɗo wonde conseiller ma o walla conseillére ma o de haadirta ni henna gandamo wuro fof noon ngo jaaɗama tawɗon yimɓe nayo kettuɗe ko kalantumi o wuro fof ngo jaaɗama tawɗon yimɓe nayo hen goto ko tiɗɗo joɗɗo hen goto ko joɗɗo mo tiiɗani hen goto ko tiɗɗo taw yoɗani hen goto komo yoɗani tiiɗani ɓeɗo nayo gone wuro mi watta on nanani wone wuro ko yimɓe nayo tiɗɗo joɗɗo joɗɗo taw tiiɗani tiiɗi taw yoɗani emo yoɗani tiiɗani ɓe gone wuro sa nani noon wiyama tiɗɗo joɗɗo woni on mo gandanɗa hoorema ene jogui asli asku mum ene tiiɗi wona arani e nder wuro he kadi omo jogui teddugal e nder wuro he ne tawno kala ko wuro makko namdi omo waɗa te kala ko wuro makko kewni omo yiye hen hay sino yiyaka hen jungo makko wona hen walla ɗemgal makko naata hen on woni tiɗɗo joɗɗo e nder wuro he hol gonɗo noon tiɗɗo taw yoɗani tiɗɗo taw yoɗani tiɗɗo taw yoɗani woni holɗum ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema omo jogui asli e asko koye nder wuro he o jeeya hay goto wawa ɓittude so tawi asko ñalli waali o wona arani kono noon o yoɗani e jeese yimɓeɓe holko tagi o yoɗani ne tawno kala ko wuro makko sohli kala ko wuro makko sohlirimo so tawi tigui rigui yimɓeɓe bertimo juuɗe o darata ɗumen kanko ko haaju makko tan o toppiti o yahanta hay goto inde o doneta ko hay goto janaysa o yahanta hay goto yangue haaju makko ala e kees e goɗɗum so tawi a wayi noon tan yimɓeɓe gaccete banggue ma kamɓe kala eɓe darma janggo e jamma sohluɓe sa sohliɓe ɓe kolluma caggal ononi tiɗɗo mo yoɗani hol gonɗo joɗɗo tiɗɗo neɗɗo no wona arani yiɗe e nder wuro neɗɗo ene wona arani yiɗe e nder wuro tawa noon ko mamma ko tan jibina e nder wuro he walla ɓe gummi ko banggue goɗɗo ɓe peri ɓe gari e nder wuro he on omo wawi wonde e nder wuro ngo o gollo e nder wuro he par ce que eɗen jiiya joom bitik tan wona e nder wuro heɓa teddungal manggal e nder wuro he taw ɓiɗɗo wuro ngo ala ngal ɗon teddungal kono noon ñande jingere ari fof o andat tigui o jeeyaka e wuro he on woni joɗɗo omo yooɗe e jeese yimɓe kono tiiɗani nde tawno ala hen asli walla ene woodi fannu goɗɗo mo gandanɗa hoorema hay sino mi haalanima on paam saabu ɗum neɗɗo ene jeeya e wuro wona e wuro e nder oɗon tuma tawa noon iwdi ndi fewani mo tiiɗani yoɗani o woni on mo gandanɗa hoorema ko arani so tawi asko ñalli waali e nder on tuma o yaltinte e nder wuure he ha laaɓa car o ala hen asli o ala hen asko nde handirtani henna dans ce cas aussi taw wuro ngo ala e makko haaju o ala e mum haaju on noon an so tawi ka politicien a weeɗi ɗum junggo a wi ɗum wonde ar wallani ko kartal makko gotal ngal de aɗa wawi hebde walla kartal yummakko hay ɗum to ko korsa gonɗo hakkude makko e yummakko ko kono pour keɓa kartal gongal ɗe jiidaɗe ɗeɗo carte a wawa heɓandemo ɗum ɗon e tawno o tiiɗani o yoɗani o ala asli e nder wuro he kadi o ala asto e nder wuro he kadi aussi yimɓe wuro ɓe o wonda ko ɗumen gonda kam joni noon holne neɗɗo andirta goto mbawata hebde e nder wuro he walla keɓa hen ɗiɗo walla keɓa hen tato woni tiɗɗo joɗɗo tiɗɗo joɗɗo o noon sa ari ka politicien holno gandirɗa oɗo ko tiɗɗo walla ko joɗɗo alay sago ɓallitoɗa ñeñɓe ɓe ko kañumen gandi joom asko e joom asli ko kañumen kadi gandi tigui rigui jiɗaɗo e korsinaɗo mo ala ñamale e nder wuuro oɗon tiɗɗo joɗɗo noon
ko ni woni no gandirtamo alay sago noon ma mbaɗa wittoji ne mbawa ha joni hebde baaɗo hono noon ɓeɗon sa heeɓi ɗumen e nder guure tan hay sina heɓani ɗe e nder guure taf ene wayno an ko jilotoɗa ko a heeɓi ɗum kadi ne woodi stratégie ji goɗɗi ne tawno en jiiɗa haalde fof yimɓe ɓe mbawa famde fof ne tawno enen e koye men wonmo jaaden par ce que goto fof ne jogui choix mo foti yaadude e nder oɗon tuma goto fof ne jogui choix mum mo foti yaadude min mboɗo jogui choix onon yeɓoɓe ɓe ene jogui choix par ce que min koye commune mo Mbolo Birane jeeyami ko commune aji ɓurɗi mayde ƴiƴam e nder commune aji gonɗi e nder département de Podor walla mbiyen région de Saint-Louis commune Mbolo Birane ene jeeya hen danam nde ko dow e tawno neɗɗo a waɗira ko wonde maire tan pour yaade ɗo waɗa voyagé hande aɗani Italie janggo aɗani France ɓawo janggo aɗani États-Unis d'Amérique e nder oɗon tuma non wona ɗum neɗɗo fiilira lefol laamu kadi mbatten hakkillaji e nder koye men mairuji men kewɗi piilama lefol laamu kono so tawi aɗa konta holno foti laabi koyɗe maɓɓe dari toon to gandanɗa hoore ma woni galle commune o billahi wallahi aɗa wawi kontude ɗum laabi ɗiɗi walla laabi tati walla laabi nayyi jomno jooɗo lebbi ɗiɗi lebbi tati lebbi nayyi taw yaɓani koyngal mum toon to commune ko adjoint maire heewi arde ɗon walla ni adjoint maire wasa won ɗon e kañum hoore mum ko heddiɓe ɓe tan conseil ɗi keewi hawrude ɗon on holno andirta caɗele population o so tawi ana wurani e nder nokku a ala e nder nokku koma élection ngaji tan jonta e nder oɗon tuma holno gandirta caɗele guuraɗe ɗe min gone commune mo gandanɗa hoorema min kala ganduɗo men andi min to banggue dawrugol walla to banggue politique ɗum tagui mi hewani yaltude mboɗo waɗa hen analyse uji ni boom par ce que mboɗa andi mboɗo jogui lawol ngol polmi rewde hami waɗa réussir taw mi rewani politique kadi mboɗa andi ko mbawmi ligganade hoorami daña ko politicien wawa rokkude mi ɗum mais nak goto foof ene foti hirande nokku mum mo woni o surtout aussi biyeteɗo ko porteur de voix aɗa haala yimɓe ɓe ne keɗo donc nak so tawi a haalat yimɓe ɓe ne keɗo woɗɓe keɗo paama ko kalata ko hadema haalde woɗɓe keɗo adoroɗo nokku ma ɗo adoroɗo nokku ma ɗo to d'abord remoɓe nana ngulla ene luuka keɓani foddeji mumen ñawɓe nana ngulla ene luuka keɓani foddeji mumen a yiyata fof ambulance jogaɗo tigi rigui ha joni taw ko pattable mo wuro fof fonno ko jogade ambulance uji mum walla so tawi wuro fof ala kam haysino ko guure ɗiɗi jogo ambulance uji kono neɗɗo ngarowa wona e ngatiwere e nder oɗon tuma ala ko waɗete sowona saret te eɗen gandi nokkuji meɗɗe gonɗe dañal ngal wayani noon kadi kala dañɗo hen heewi tan ko ɗannade arta so arti 2 jours 3 jours yiya koreji hoota jomen otoji en ɓe pour mbawa dañƴe en mo luɓiɗa oto ni ko probléme eywa aynaɓe haala mumen haalaka ne tawno aussi il faut yimɓeɓe paama surtout onon ɓe gandanɗa hoorema yahoɓe e nder métinaji ɓe walla onon ɓe gandanɗa hoorema waɗoɓe batuji politicien ji ene tawta hen hen ɓe kettoɗe e discours aji mabɓe ne moƴƴi kettoɗon koɓe kalata ko ne moƴƴi ne tawno so tawi a yiɗi hebde lefol laamu alay sago ganda ko wuura e nder nokkuji ɗi ɗum ko gueɗal sabu ɗum a wawa tawde gaynako mo gandanɗa hoorema koye nder ladde woni koye hen hoɗi hoɗani e nder wuuro hoɗani to courant woni hoɗani tigi rigui ɗo robinet aji gonɗi ne hadirtini yanna ɓalli ko sara ndiyam walla ɓalli ko sara huuɗo e nder on tuma gara e mum aɗa haalana ɗum haala courant walla gara e mum aɗa haalana ɗum haala gueɗe goɗɗe ɗe jiiɗa jam ɗe jiiɗa e gaynaka so tawi a are gaynako o alay saago ganda ko yiɗi ko o yiɗi ko durnude le 1 o yiɗi kadi tigi rigui ko yernude jawdi makko o yiɗi ko wurnude e diwnude ɗiɗon jawdi ne tawno onon gandi ko hen o wurnata ɓesgu makko ɗum ko gueɗal il faut yimɓe paama ɗum il faut yimɓe ganda ɗum ɗon kono noon an aɗa waɗa politique jaaha tawa neɗɗo anda ni ko sohli ko jaaha kalanama ko goɗɗo o fotata sohli ko mbaɗɗa ɗum mélange mbiya wonde ya totta lefol laamu d' ailleurs ka anda ko jomumen guuri ɗum noon minen kam commune mo Mbolo Birane ko commune ɓurɗo jippade e nder commune aji commune o ne waɗi plus de 26 village amoji ɗi garani
sa limi hen gure takkiɗe tali ɗe maro ɓurata hedde ɓurata gure jeegom gure takkiɗe gure gonɗe tali ɗe ɓurata gure jeegom ko heddi ko fof woni ko waalo ko heddi ko fof woni ko jeeri par exemple sa ƴeewi sara monde en ɓaljoli en ɓoggel en fof koto banggue jeeri ɗo woni sa ari ga hen paya hedde Sinthiou Amadou Meram sa ari toon tigui rigui paya hedde Diorbol eywa paya Ganguel eywa sa ummi noon paya Tufde Gande et ainsi de suite e gure goɗɗe ɗe ganduɗa hoore ma hande ko amuji mbiyete e nder tuma nana e nder man gala fulɓe en hande ko gure ɗe ganduɗa hoore ma nde jeeyaɗe e nder commune ɓe kono so tawi a ari tan a naati walla a ari a wirtima wuuro ngo cikkata wonde ko jeyaka e nder commune mo Mbolo Birane e hoore mum ko fotine jaaba ko finata ɗon ko ala fof ɗo finata e nder gure commune mo Mbolo Birane ko fotine jaaba carte ɗe jogiiɗe hande kala mo ɓe gondi mi wiyani wonde a gañata ko de mi wiyani wonde a gañata ko de kono a woɗɗitoyto e joomum kono imagine toi jaaba hande ne wayni walla ne sifori ni a andat joomumen liggay te ko funti ɓe gonirta ɗon par ce que ɓe puntata ko mawɓe ɓe kañum ene nde oɗon ƴeewa funtude sukaɓe ɓe garat e mawɓe ɓe wooda koɓe dokki ɗumen walla mbaɗa min promesse ɓe gandanɗa hoorema e sa famille ɓe mbaɗata hen walla wooda koɓe mbaɗi hen ɓe gacca eywa so tawi pour kamɓe so tawi ɓe keeɓi mawɓe ɓe tan ɓe keeɓi sukaɓe ɓe no sukaɓe ɓe pine il faut pine hankkadi ɗoygol ngol yo gas ha laaɓa cer avenir men woni koye juuɗe men donc avenir men ko enen jogonto ɗum koye men hande so tawi oɗon mbaɗa ɗo tournement ji ɗi jeehi ha final ko nden ɓe garata soɓe gari mannonɓe base uji soɓe gari aussi ƴewnanɓe sécurité ne hannirta ni hana mbaɗon hen fréji ƴewon sodde boison siège uji ɗaɗɗi ƴetton mbaɗa noon jomumen dans ce cas so tawi jomumen gari e nder oɗon tuma tottire on peruji ɗiɗi mayoji e baluji ɗiɗi e enveloppe 100 000 francs totta on ɗum holko wawi nafde on ƴeewe tournement ji haareji mbaɗoji hen ɗi e sa faami piile mbaɗoje hen ɗe bardiral mbaɗoyel hen ngal yimɓe gacca haajuji men hammuji men e golle men foof daro e nder oɗon tuma ene petta bal mbaɗa représenté commune aji mumen kono pour mbawa hebde gueɗal e nder commune ɗe ko caɗele minen ko ɗum woni komin guuri toon sa ƴeewi hande ko wayno Agnam walla ƴeewi hande ko wayno commune aji sa daari tan hande pijirloji mabɓe ne mbaɗata e pijirloji ɗi gana mbaɗata anda tigui rigui on guurani ille mato on jeeyaka e nder Sénégal tournement ji baɗɗireɗi plus de 14 millions 15 millions hande toon to Agnam to an aɗa waɗa tournement pour keɓa budget 500 000 ko probléme folklore o ene heewi e nder commune mo Mbolo Birane folklore o ene heewi e nder commune mo Mbolo Birane donc nak ko changement jiɗɗen te changement o sen jaɓi ɗum wonat sen calima ɗum kadi aussi ko enen mbaɗi koye men mawɗo noon ɓuuri andude ɓurgol welde e jimɗi mum gacce politique kinɗam kinago ngu gacce politique leƴƴi gacce politique enɗam ƴeewe intérêt général mbason ƴewde intérêt personnel ɗum woni ko woodi ko mi yaadani noon e o mo gandanɗa hoore ma woni maire mo Matam mboɗo sikki ko Mamadou Mori so tawi mi juumani bon ɗeɗo balɗe fof mboɗo nana haalaluji ɗi e ko haali kanko e hoore makko bon darade nder public wiide wonde ceɗɗo wawa laamade Matam ɗum wona goonga hande ala hinde ronkude laamade bandiraɓe paame ko wonno nden ko natti wodde joni nden ko labba fof e tunde mum so wiyama maabo tan andira ko cañu so wiyama maabo andira ko maade looɗe so wiyama maabo ene andira cefi e ko nandi hen so wiyama baylo andira ha joni ko wonde e nder baylo mum ko hen wurata so wiyama sakke ko kañum sakkata ene ɗata andira tigui rigui ha joni ko ɗadde ko hen wurata so wiyama bambaɗo eɗen gandi ko kamɓe kufata mayɓe yewtoɓe wuurɓe eɗen gandi ɗum dans ce cas yahay nder pullo hokko ɗum gooleji so wiyama pullo gaynako o pullo mo ganduɗa dewowo e jawdi ɗum ene fof eɗen gandi ɗum ɗon so wiyama toroɗo eɗen gandi tigui rigui ha joni jomumen kuufi ko ndema kuufi ko jangde e nder oɗon tuma ɗum ɗon yimɓeɓe fof ne gandi ɗum ɗon aywa so wiyama ceɗɗo jamaragal haalama ainsi de suite so wiyama on mo ganduɗa hoorema ko kañum woni cubballo eɗen gandi ko awde goto fof ene haaɗi eko mum goto fof ene haaɗi eko jeeyi kono hande
so tawi a yeehi maayo wona cuballo toon tawata toon awa. Il faut qu'on se dise la vérité. So tawi hande en jii ɓaaroɓe alquran e nder oɗon tuma hafiz alquran en wona toroɓe tan tawete toon mabuɓe nana jogui duɗɗe mumen e nder oɗon tuma gallunkoɓe nana jogui duɗɗe mumen e woɓɓe woɓɓe nana jogui so wiyama hande les intellectuels de haut niveau wiyata ko o walla wiyata ko o walla wiyata ko oɗo so wiyama to banggue cañu e nder oɗon tuma wonde karallo wiyata ko o wiyata ko o wiyata ko hay sona golla ɗum e nder nokkuma e aɗa no golloyo ɗum banggue goɗɗo donc nak ne woniri hande jiri mbaaj ñi ko ɗum addanta jomum teɗanade lefol laamu te so tawi en gandi wonde sen totti ɗum en wawi fewno totte ɗum wara ƴeewe hinde nde woni kala mo haalani ɗum ɗon haalani gonga kala mo haalani ɗum ɗon yiiɗi ko serrude kala mo haalani ɗum ɗon yiiɗi ko ubbide fitina donc nak il faut paamen ɗo pawten koyɗe men ɗo il faut ganden aussi ko enen teɗanto koye men mo jiɗɗen emo kooliɗen wawa tigirigui laamade en beele ne waɗana en saqqaji men kono noon woto ƴetten goto gotanen ɗum taw en ngala e makko hoolare janggo e jaam kala ko wawi wadde en ko enen mbaɗi koye men mawɗo ɓuuri andude ɓurgol welde e jimɗi mum te aussi mbawen politique e nder nokkuji ɗi mbawen politique woni mbawen politique hayso koye nder dente whatsapp ɗe eɗen jiiya hewɓe ene bonodira hen ene curtodira hen te ala ko addi ɗum so wona dawrugol so yimɓe jiidi yiyande noon jiidi yiɗade soɓe nokki famadirde won hen comɗo fadare wonde ne jiida e ɓamtude fof mbatten hen hakkillaji men ne moƴƴi mbatten hen hakkillaji men ne moƴƴi woni mbawen politique woto hay goto werlo hay goto hayre woto hay goto chek wutte hay goto so tawi politicien arema saɗa wawi jaɓɓade ɗum jaɓɓu ɗum sa wawa jaɓɓade ɗum fikkulma ndeƴa kadi aussi min sonno ko sagam kala politicien garɗo haaldema ene yiɗi jaɓɓede jaɓɓu ɗum so tawi itti tottima jaggu janggo e jaam so tawi a naati e nder urne he ko anandi mo gotanɗa so wona mbiya wonde ko kaari gotanni mbawen politique ceerno mbawen politique mbawen politique hande neɗɗo heedat e neɗɗo tan hollira wonde ko ɗo kenni non non ene jogui yimɓe ene mbawi hollirde ɗo keedi ene jogui yimɓe noon ngala droit hollirde ɗo keedi kono noon kañumen ene gandi ɗo keedi kala neɗɗo garɗo e ma noon jaɓɓoɗa ɗum keɓa e ma ko keɓa e mum ko jiɗɗa e hebde e mum ko keɗoɗa haala mum kadi aussi aɗa yiɗa jaggande neɗɗo jungo ko jagganɗamo jungo ko foof heɗo ha daara est ce que komo jiɗɗa o walla mo cohluɗa o walla komo jiɗɗanɗa commune ma o ko nune mo jagganɗa jungo walla ala so tawi kon sehilaɓe so tawi kon yiɗodirɓe so tawi aussi kon bandiraɓe ɗum ɗon foof ittu pawa ɗum ɗa ƴeew intérêt population o donc nak o yidde wi ɗon aussi wono jejjire anniversaire Abdoussalam Ba jaalal leñol fulɓe mo gandanɗa hoorema hande ko ɓiɗɗo pullo kadi aussi koye nder men jeeya kadi kala ɓiɗɗo pullo ummeniɗo pulago eɗen poti jaggane ɗum jungo kadi fulɓe mbi ko dental pooli je yiidango te kala ko yiyana ko hulantake kala ko rendi hula herse ittene gueɗal so tawi noon on gonɗo ɗo ene yiiɗi ɓeydude e ko kalaten ko ene yiiɗi kadi addude en yiyande mum ene wawi wadde en signe mbawen ƴettude e ɗum winde wonde yo nodden ɗum ne hadirta ni henna walla waɗa en demande adda hen yiyande mum ne hadirta ni hande noon wonno yewtere men koko fewti e banggue dawrugol élection ngaji local ɗi gandanɗa hoorema ene jogori wadde le 22 janvier ɓe wi ko le 23 janvier 2022 wotomo yaadi hen hankanti ene wayno hunde nde nana ara saabu ɗum kala ñalawma garɗo ɓenni hankanti ene ɓeydo ɓallade wotomo yaadi hen ne haadirta ni henna kadi ko yidde wasiyade yimɓe tan toujours kala moɓe ƴettata kala moɓe toɗɗoto kala moɓe joofi yoɓe ƴeew ɗum ɓe daara ɓe dartido ɓe ƴeewa so tawi wonde kokoɓe cohli o woni ɗon walla ala ɗum ne aussi mbatten hen hakkillaji men ne moƴƴini ɗum noon bandiraɓe musidɓe ko yiddade tan arduɗo yewtidde mon kono kadi aussi yewtere nde kala jiɗɗo rewidade ne hadirta hen ene wawi yaade e nder chaîne men Titonde TV mo gandanɗa hoorema taw ko toon to YouTube to woni ene hadirta ni hen kadi vidéo ji kewɗi nanna hen ene wayno hangande programme men fuɗɗima mawon ji émission ngaji kesso pul ko ɓuuri yawde yaccade kadi aussi ne tawno doole ligo ko ndiyam min doolam ko onon fulɓe mbi ko dental pooli je yiidango te kala ko yenaka kulantake kala ko rendi hula herse ittene gueɗal YouTube so tawi yeehi mbatta ko Titonde TV Titonde noon mbatta ko te e iwuji ɗiɗi mbaɗa te e owuji ɗiɗi mbaɗa N
mbaɗa de ne tawno hen mbaɗaten ko igor tan ɗum noon sa waɗi ɗum aɗa kono noon so tawi a ronki yiide hen kadi aɗa wawi tappude DJ ɗo tan ma yi vidéo jam kewɗi gara kono noon sa yi chaîne baɗɗo logo boɗejo o ene waɗi tv mo on gandu tigi ko Titonde TV woni ɗon ɗum noon bandiraɓe mbaɗe partagé mbaɗon like mbaɗon abonné onon kala ɗaccen hen commentaire uji mon nde tawno ko onon mbawata ƴellidde renno mi salmini on mi juuri mon mi ñaguiri mon gueɗe moƴƴere so ko tata hen oɗon jarlo oɗon jaafo so ko yiɓɓe hen gandon ko gueno goto mo scénario wodani mbaɗa ne weela ene welda ene welira te watta so wona ɓuural tigui guiɗe mon seydi moon DJ Dou rewnoɗo salminde ornade on jarama